Tiagal ne Sénégal to e son excellence Bassirou Diomaye Faye e horejo leydi ndi ngam wonde 5e président de la République ina wayno non kanko président Bassirou Diomaye Faye o subi njilu mako gadanu ko yaade tonto ganan awre ma woni Mauritanie tawede président Azouani dum non na hewbe kolliti wonde ko hunde fonde wonde ne tawno hakkunde Sénégal e Mauritanie mayo wona kerol ene sabi non gudon njillu ngam hesiti do ko hiddanu hakkunde Sénégal e Mauritanie kono non kadi ngam do bangé tigirigi ha joni ko gandanda hore ma nana hakkunde mabbe goto fof ene waw yitaade en hore mum wawde tenktinde dum kono kadi ene jiya e der gudon jillu sembinde Union Afrique ne wawata tigirigi wodde ne haadirta ni hanno so dum benni conseil des ministres wadino alarba odo bennudo kanko président Bassirou Diomaye Faye ene wayno o yi wonde justice yo wat gollal mum cour des comptes ISE ofnak dum non ene wayno dossier ji di gandanda hore ma badono di épinglé di yobe bat ko buri yawde e yaciade be badono dum publié mbele tigirigi ha joni justice ene wa wadde gollal mum dum non be bi wonde ko yo dum wat ko buri yawde e yaciade hade 15 mai so Allahu lamdo jabi dum non sikki ala o jaggi non koy dossier ji bannodi fodde duubi joyi e der laamu Macky Sall dum non ko 2019 jagga 2020 2021 2022 2023 woni e der didon 5 ans dum non sikki ala won hewbe wiibe wonde ko gonga ni so neddo nyaami kalis leydi ndi ene foti dum wawdo wukkide ne tawno ko kalis mo gandan dawara ma wona kanyu golleni dum hore mum leydi ndi ene harte jini hen kono non won wiibe wonde wotobe njaggo e der odon fannu ne tawno hande leydi ndi won ko fade mabbe no be bawato usude nguura e kala fannu won wiibe non so tawibe badi dum don ene wayno e tawani koppareje de be poti wawde tawdi woni yibe ala koppareje kay tawama don ne tawno mo tawi don ma won plideur 700 000 pawdo do bangi milliarduji on wiya ko wonde tawani e jayba he koppareje wala gifa he koppareje kono dum fof e wade non ko onon jizata ne tawno goto e men kala ene jogi yende e der leydi ndi mbele ko do be poti adorade wala ala wondo be ponno adorade e wawde usude nguro ka dum non sikki ala goto e mon kala ene jogi hen yande ene way wadde dum e commentaire uji he so buri do yaaji gatchen so Allahu lamdo jabi kono non kam kala pinowo e der leydi ndi ene foti wawde hebde kaburuji e der leydi ndi ne tawno dum ene jojjeni kala aade jibinado e der dido leydi ne hanirtini yalla.